Jiwo, anndi o maaya o nawu. Ko ɗum ɗon, nan ɗon. Fene hoore makko, anndi o maaya o nawu. Kono mo waali goy ɗo. Mi jiwo to fene hoore makko, o nawu na o maayi. Ay, mi ay, astafirullah, astafirullah, o maaya. O nawu. A faami? Kono waɗaare, to nangu mo so. Mi wi'i, o nawnugo no maaya. Si a feni e hoore makko, so ndikki, mi wolonay ɗo. Mo nannugo ko na wolde ko. Ko ɗum nokka ko mo jentigo, ko woni o koye men kam. Mi yeggitinde waɗi ɗi pig fof ko fenay ɓe yeddeɓe. Mi yeggitinde onon e ñande jogo ni yo foto ten. Mi yeggitino. Hay hunde waɗɗonde. Ɓay ɗo on ko nangire ngo, yeddiro ngo. Ɓay noon ko ɗum ɗon fof noon o yeggiti, o yeggiti. Yo. Ɗo mo naadi mo e mum, jooni noon ndaare état ko woni ɗo. Ko onon waɗi mo ɗum ɗo. Jiwo to yennande. Kippe ko kippoto noon kon fof o yandi. Jiwo to yennande. Ɗum ɗon min mi alaa yennude. Jiwo to yennande. Jiwo ndaara wona en gore. Jiwo ndaara wona en gore gol. Hay o ɓiɗɗo am heftuma, jiwo accu. Na fiyo naati golle goote gol. Hi? Hiɗo. A nani ko mi yewtuma ko? Na fijo fijo o. Faale men a ɓettitude. Talangol. Min goyna yennugol ɗo. Yalla yonata mo ɗo. Ɓatti mi yaa fewno ɗo. Ñande o dikki wo, so dikki wolane mo. Inno min wifi mi inni so dikki o tawan gonatri men golla. O faami ka ko fewno mo ɗo. Mi yaalanno mo kanko kadi. Yo waɗu men fof amen ko min woni waɗde kon. So ƴettuno jooni ɗum o waɗite makko. Parce que sa ndaari o no mi yirmoni tawa e o reedi. Gasa ko ɗum wallini mo ɗo. So ƴettuno antibaal ɓe o waɗi e makko, o heɓataano ɗum ɗo. Jiwo. Jiwo, kon ɗum woni antibaal? Kon ɗum woni antibaal? Ɗum antibaal. Gure ɗen fellaama. Ɗum ɗon natta. So wanno jooni ɗum ɗon, hay so ko hombo tigi de felli mo, hay so ko attiri mo de ɓe felliri mo. Nattano ko ɓandu makko. Jooni o fellondira e golle taw. Onon tigi ɗon hannde ko kono min jogi. Min mi wayano ko pinka ɗon ɗon gollilo. Yo, o na, kere na on kon pullo. Kere on famata pular ko mi woni kon. Onon anndi na français. Ɗon anndi ɗum ɓuri lan. On felli. Yo, fay ko mi bandi kine. Kasa fay mi ko mi bandi kine. Mi nanotama français. Inni. Ko pular mi nanotama. Ɗon tawa e mum, parce que kono naadi ɓiɗɗo makko e ɗi piiji. Yo, ɗon bandi kine. Ɗum ɗo, ɗon tawa e mum. Parce que ko na, onon naadi mo e nder mum, wari o annda ɗi piiji. Na ono hokki mo e ɗum. Min ko mi wayno harande. So tawi Si fami ko biro ma hukuma nder. So tawi min mi annda ɗum. So tawi ni o dikki, inde mo yo tawan men golla. Ko ɗum ɗo mi mari ko. Mi anndi gori ko an woni bandi kine o wulu koy koy kay. Ko onon woni bandi kine kon fo woy koy ko onon. Kay an kay mi wi'i ma a won sika sika kun kon fo kon ñaga ko pere ndende ɗo. A jaɓaani. Ndaaru bandi kine luko si wunno ara yennan mi ko tan ndiyam. Ɗum ɗo fof ko wonani Allah e ma. Kono min kay jiwo. Min kay jiwo. Kala ko ñaamɗa ko suudu an ɗo. Mi wondi jokkete hakko na ke a yeɓoyay ɗum ɗo. Mi tawa nda ko sa ruɗa ko na ke yoɓay lan tun si ma yan selle ndende. Mi yahay haa ko suudu ma. A yoɓay lan makke haa client ara. Si client ari mi jooɗo. Si Allahu lan no jaɓi a jonnitay lan puuɗi an ɗi. Mbi ko ñaamuɗa kam ɗo, hay batte ko joɗɗa ko jullere yan ɗo, a yoɓay. Allah walli ko boɓi on da yeeyude, ko boɓi ɗin joɗɗorɗa ko dambugal la, a yoɓay. Batte keppere ma ɗum a yoɓay, si Allah no jaɓi. Ɗin buuɗɗon ko ɗin mi wattata hakkunde an ñaɓɓi heɓa suudu an ɗo. Mi gano, ɓay noon an gani, a yii goreejo ma on ko wayi an kon. O wala haano yennan mi. Si tawno hay ka ñam ko pere nden, nde haano client heɓaare ko walɗa hay ɓe tama téléphone. Kono jila walɗa ɗo, hay client jo bajjo noddaani ma. A ñawli ɗum haa ronki. Min wiya accu ñawlingol a jaɓaani. Ndaar golle goreejo ma o yennan mi ɗo. Ko so tawi tokkotaako, min tigi mi yaha daro ko ranse, mi kufrana hoore am. Mi acca ma ɗo, jooni golla ko golle ɗo, ko min mi yaha mi golla ko golla ko. Mi yaha mi négocier kuññe mo ko pere nden nde on ɗo, min faamotira si Allah jaɓi. Mi yahay ko makko. Si Allah jaɓi. Na jooni a buuɗi. Lanni. Yewten huunde. Holno? Jaaja no nawni moƴƴere no si ko ɗum waɗi si mi dartani on ɗo. Ko Allah wollinmi yoy. Jaaja no nawni moƴƴa no. Hay haala o waawata wolde ɗum. O waawata o ñaamata hay ndiyam, hay ndiyam. Kala hanɗam fiɗɗirta ko daande makko. Monsieur Jaaja nawni walle lam si Allah. Mi, Jaaja ma si nawni, mi sikki mo waawno lan noddude téléphone o haala. O noddon téléphone, téléphone makko on, mi, o jogitaaki téléphone ni ni. Anndi na bonnere haala ma. Hari min tigiri mi nani ka haala. Mais lan sikkude ko haala tun jokki ɗo. Effectivement, j'ai vu que, et maintenant je commence à le sentir. Ko no nawnaare o ma? Wallahi mi Ko mi nani ko? Ha, min ɗo mi annda nani. Ko naatno yaarta ɗo ɗe jemma e ñalorma bimbi e kikiiɗe. O jokki haa o nawni o waalike ɗo. Nani, na goy kanko waɗi ɗo nganndi. Ko wonɓe men ɓen newde ko kamɓe woni waɗde ɗo, hein. Parce que si ko neene amen no ɓe yiyataano meɗen bona, meɗen bona ɓe acca men ɗo. Ko kamɓe tore naadi mo e ɗin piiji. Ɗum ɗo fof miɗo anndi. He, Muminatu. Anndi ayo aduna ko wiyetee. Aduna on, on metti hannde. Si ɓe inni noon aduna mo nanataa Pular nanataa ko wona yewteede, aduna adanatta. Kono adunooɓe ɓen kadi ronku. Parce que aduna ko piiji tati tawata aduna. An banu Adama ara tawa waɗa kun tew. Ɓay a aru kadi tawɗa kadi kun tew kun ɗon waɗanooma. Maaya acca kuma tew kun ɗon kadi kun waɗaaka. Donc mo inni kañum hurgay aduna on ma howay aduna on, ko e 10 leɗɗe o maaya. Honɗum mi faalama yi'u. Jaaja ma o utike fedde. Neene ma siinaabiro ma ɓe haala an hunduko an hewtaaɓe. Mi nanno hanki wo ko aaden aduna. Mi nanno hanki wo ko kamɓe wonno ka wiyetene ɗon transit. Ɗin fof mi nani. Min ko mi adda ɗo ko simple jannugol. Et bientôt les vacances. Min je dois me retourner chez moi. Mais mi fodatama fuy, j'irai voir ta sœur. Parce que hari mi wowlanama soy soy. Koyɗi waɗi, piiji buy. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, min jaaja ma ko wonani lan ɗon, mi wawata sifaade. Ta ɗum yomine. Yiltito kadi ka mon. Tu fais comme si rien n'était, reste tranquille, hein. Fi Allah na. Yow, s'il te plaît. Prends courage, hein. Hannde ɓe mayɓe. No laaɓi, no laaɓi. Jooni noon ko honɗum maapini? Elle souffre de quoi? Elle souffre de quoi? Ko honɗum malaaɗo mari nawnaare? Ko honɗum ɓennditini malaaɗo, malaaɗo men? Mon inquiétude, c'est quoi? Ko honɗum e nawnaare malaaɗo? Parce que hannde, hannde ka woni ɗo, no woodi ko hunduko wonta, no woodi ko hunduko wonta. Si yaarini, si yaarini, qu'est-ce que moi je vais faire? Imagine, miɗo yiɗi malaaɗo, e malaaɗo taw. Enen ɗo fof ko sen wulli sen fanki. Malaaɗo golle ko wonno waɗde ko. Ko golle mo julɗo yelaaki waɗugol. Ko golle mo julɗo waawataa waɗde. Ko golle si jiwo fewndiiɗo sutti mbuuɗi ɓanndu mum haray o naati. Bon, anndi min ɗo grand, ko min natan ma. Monsieur Fayda, piiji buy mi feƴƴi. E malaaɗo, on a beaucoup combattu pour elle. Je sais qu'on a combattu. O nawni, bien sûr, mi nani min kadi o nawni. Comme no nanirɗon noon. Kono, ah, min ɗo de na maapi, na maapi vrai wota taw hara. Ko nde nawnaare wonande hannde fii mum huuɗaande nangi. Nawnaare. Ilan mi golle ko wino ko jiwa watta. Malaaɗo ɓe naati golle makko, ni ɓe hakkil makko hawi jeeyitagol tan. Alhamdulillah. Ɓe gondi ko peut-être elle a le sida ou quoi? Ah, quand même. C'est ça, bon. Ah, non. Bon, elle est restée dans ça pendant tout ce temps. No wona woni ɗo. No wona woni ɗo, miijiti. Min miɗo anndi tigi mbiya ɗo ko watte. Il faut aller, tu vas la rendre visite. Si tawi bureau makko dañi kadi. Moi, je vais m'y rendre. A faami? Mais le problème qui est là, il faut qu'elle fasse un test de dépistage. Annda tawo, est-ce que o nawna nden nawnaare nde wonde fii mum? Ça, c'est primo. Secondo, si ɗon feƴƴi, an e min e makko kadi ndaaren, si toutefois si o ruttoto. Parce que ɗo, ko ma o sela ko jogi. Si tawi o nawni ɗum, walla annditini. Ene eɗa anndi ko min ma wonti. C'est de ça qu'il s'agit. Mais ɗo koko wonde wonde ɗo. Min ɓuri. Ɗo fof ko min e faamude. Mais hiɗa anndi yawgol ka maɓɓe ɗo wona facile. Oui, mais c'est sa marâtre qui l'a mis dans cette erreur. C'est celle-ci qui l'a mis dans ce pétrin. Donc, si woni hannde hannde yewti, moi, je pourrais jamais l'abandonner en aucun cas. Min ko min inni, malaaɗo, je l'aime. Jusqu'à preuve contraire, je l'aime. Et je l'aime pour le meilleur, mais pour le pire aussi. Donc, s'il te plaît, Marie l'a mis comme ça, il faut que tu m'aides. Ah, ok, là, on va faire ce que tu veux. Mais quand même, ça me S'il te plaît, laisse-moi prendre une douche. Mi ara, nare, on va aller ensemble. Ok. Hein? Quand même, alors, ko on tun ara on. Eh là là, bah. Ay, miñam makko kan yeewi. Yewtude mbeɗa on no miiji ko. C'est-à-dire, je sais pas c'est quel genre de famille ça encore, quoi. Billahi.